fof peŋi hannde ko honno ɗi vote ji feƴƴiri. Ɗum ɗo no duwa wonande exemple moolanaɗo mon général Mamadi Doumbouya. Mon général, ndaare photoji mon ɗin ɗo hanki. Ndaaron ɗi photoji mon ɗo hannde. Mon général, ɓe wonɓe ɓaawo mon fof hannde, ko fii mbuuɗi e otooji e cuuɗi jokkiri on, wonaa giggol. Sabuna ko fii on no waɗi si min ni wonaa giggol. Si tawii wonii wonaaɗo doganeede on, on ɗon horike, o ɓeydii ɓawlugol. Hii? Wonɓe ɓen ɓaawo, ɓen ɗon no labeede, ɓen ɗon no jalbude, ɓen ɗon no ñaamude. Moodi haray wonaa hooreejo on wonaa walleede. Haray plutôt ko mbatu laaɓen, ko ɓen ɗon woni heɓude intérêt quoi, en fait. Ko honɗum kadi ɓeydii ɗon? Hannde, hannde mo yi'on ɗo mon général, innay on alaa ñaamude. Pellet, hara hay si ɗon ñaamude, alaa waalaade. Hay si no waalaade, awa buy dow alaa naatude ka reedu. Kono wonɓe ɓen ɓaawo mon, ɓe ñaamay haa lampu ɗaano, ɓe waalora no ɓe faalira, ɓe ɗaanoro no ɓe faalira, ɓe immo no ɓe faalira, ɓe jalira no ɓe faalira. Kono onon hannde ka wonɗon ɗo, wonaa ɗoyngol moƴƴungol, naa ɗoyngol tiiɗungol, wonaa ñaametee moƴƴa moƴƴa. Parce que hannde hannde si ko ñaametee, onon mon général on maakoraa ɗum. Si ka waale, on maakoraa ɗum. Moodi, si tawii laamu fof ko nii wayi, min on, haray mi yelaaki. Sabuna ko foti sa laamike, yo ɓernde maa nden ɓuttu. Sa laamike, yaa heɓu ko fontoɗaa. Sa laamike, yo foppu hiɓe. Min mi neeɓuno on wowlande. Mi inni mbuuɗi, sooday suudu, sooday oto, sooday téléphone. Kono mbuuɗi soodataa giggol. Giggol, ɗum ko naturellement arata e bani Adama. Hannde min hara ko min wonno on, onon mon général Mamadi Doumbouya. O communicant ko woni ɓaawo mon fof, mi nanngayno mi soka. Fii on ɗum, parce que ɓe fenani on. Ɓe innu noon vote ji ɗin si waɗi, jamaa on yalta e vota, yalta e votira cenɗe ɗen fof. Honto yaltuɓe ɓen woni? Honto votuɓe ɓen woni? Awa ko ɗo duwa ɗon faamude, ɓe wonɓe ɓaawo mon, wonaa giggol wonini ɓe ɓaawo mon. Ko fenaande e ñaamugol mbuuɗi. Haray ko ɓeydugol, wattugol hiila muraadu moolanaandu. Mon général, hoore an yurmii lan, on yurmii lan. Sabu fii honɗum? Say on continuerii ni, o horagol ɗo, on continuerii ni, o tilfagol ɗo. Ah, mon général, ɗo e 2027.